Gongol kau. Memang nyanyi ona gongol.
Claro.
Ya Allah ya nela ya Allah be amin ya Allah ko badan aminen do ko ya Allah yoddum ko yaami ya rabbi ya Allah firtuma ersiki ya rabbi ya Allah firtuma arsiki ya rabbi ya Allah firtuma arsiki sabu badgol ni ko yidande ne a arifa abade ali buluje nay a okki ngenbe awa ngenyo yo ngenyo kala anda horo foti nango selli wona dayre ko yidande neddo wayini kono mbo sappo jidi cey a heba felore gonga sabu ko yimbe sappo yimbe mabbe kawrindinta nyalaade wotere neddo wi mi laara hombo woni kaari awa minen non ko min tonto on ko yaafu ibel min garno ma salmi ya Allah teddinirma na min teddinirma to amin ya rabbi ya Allah amin ya amin kawa wanon tawi en nan jomba joy foti arde de ya Allah tawdo e hawro yo rawo on jeji to yaani ko kay fo ha jalibe be ko ceedo weli ko ciro ha kay kala jotto rampa bo ndam ya Allah tawdo ya rabbi ya awa ya min du foya men beltima awa d'accord men beltima ala wattu o di faadi be ko kay ko di faadi